Heɗitoɓe Koda Radio International Assalamu alaikum barkamene wakkati rende barkamene fottugo be mon ha nder taskaramji Koda Radio International suudu radio waɗaɗum ngam fulɓe ngam handitiki fulɓe ngam yaruki ɗengal fulfulde yeso. Jamila Jibrilla dikko silminta titanta wakkati rende yelintamo on ɗo wondi be gumbar radioji moɗon nder taskaramji amin min ɗo wondi be nanta kubaruji duniyaru e nanta rahotoji amin ɗiga diwal fere-fere nder lesdi Najeriya e ma nanta lesɗe yasi. Min ɗo wondi be nanta taskaram suudu roɓe e nanta taskaram Kode Radio TV hautade be nanta Radio Faransa International. Min ɗo wondi be nanta taskaram gimi fulɓe fu nder taskaramji Kode Radio International. Miɗo yela on wonda be nanta taskaramji amin. Aran ni ha mi surgina moɗon Abdurrahman giɗaɗo jarumi kanko waddinta min fassara kubaruji duniyaru hande. Assalamu alaikum heɗitoɓe, nda ɓurduɗi nder kubaruji ɗin. Mobgal huwoɓe leydi Nigeria barrake natugo tikkere kuuɗe. Laamu leydi Guinea Conakry tokkitini findingo yimɓe ha dow deftere sharia laamu leydi ndin. Leydi America lolli ha wargo yimɓe fewre mere. Nda kubaruji ɗin ɗi fumaji. Mobgal huwoɓe leydi Nigeria e mobgal filoɓe NLC e TUC salake fondere gommati mobgal leddi Nigeria ɗum ɓeddugo ceede nebbam e geɓe 5 dow temerre ha kala palel lita fuu. Mobgal ngal wangini gollo ha jonde mobgal ngal waɗi ha lamorde Abuja. Mobgal ngal ɓeddi wiigo dow gommati haykinake ngam wadgo hallende ma bo ngam wadgo hiɓɓi haɓɓa ɗum naqisugo risku leddi ndin. Mobgal ngal ha jonta ngal wi ɓoyma ngal hokki laamu leydi waadu ñalɗe 14 laamu leddi ndin fota fondere ɓeddugo ceede ɗen. To ɗum fotai bo to seko wala golloɓe joppay golle maɓɓe. Mobgal ngal tokkitini wiigo ngal maɓɓay kutinirɗe ɗe gommati heɓata ceede ɗe kuwata ko faddoto gommati heɓgo ceede. Andinore nde Festus Osito e bo Nuhu Toro watani juuɗe andini wiigo hani gommati darna haala ɓeddugo ceede e inde moftugo jomorgol ko jangal ma bo kubbal. Yigo jonta leddi ndin ndi timminay yidugo e saɗirmaji keɓɗi asli daga ittugo balla gommati hokkata nebbam petur. Laamu leydi Guinea Conakry tokkitini findingo ummatore leydi ndin ha dow bote wurtinago wangina ra'ayuji ma bo mijoji maɓɓe ha dow ko larani deftere constitution deftere laamu didaɗi leydi ndin. Balle ɗe ministajo nder minista en leydi ndin biyeteɗo Jaabi Jallo yillake gure fulɓe bana wuri Kaba e nokku wiyetende Soya ha o findini yimɓe ha dow bote deftere laamu leydi ndin. Ha dow deftere laamu ni taskitake ngam huwana yimɓe weltinana yimɓe gurdam e ko nanditi e majum. Ngam majum hani yimɓe mburtino ɓe bangina ra'ayuji maɓɓe ha dow ko larani deftere nden. Horejo ummatore Soya biyeteɗo Wuri Baylo Kaita wi seko wala ɗum fottani ɓe masin ha dow ko deftere dida leydi ndin sawi. Ngam majum hamɓe bo ɓe joɓiray moƴƴere e moƴƴere yigo ɓe paami ko didaɗi leydi sawi ha deftere nden. Leddi Guinea Conakry ɗo taskiti ngam nana ra'ayuji ummatore ha dow deftere mobgal leddi nde didaɗi leddi ko sawi sari'aji laamu leydi ndin ko ɗum timmini taskitago balɗe ɗe ngam ɗum nana ra'ayuji yimɓe
ha dow ɓe gerdake na ma bo ɓe gerdaki ha dow majum. Dalila majum waɗi gomnati Mamadi Dumbiya yerɓi minista en gaɗi ko natugo gure fere fere gam nango ra'ayuji ummatore gam findina ɓe ha dow ko larani didagol leydi. Nder didaɗi leddi ndin ni holli wigo kala ɓi Guinée fuu wawai tigga jam'iya parti politique gam o suɓe parti bo ka leɓanayi dina ma bo leyol gongol. To sey ni neɓai ko ɗum timminiri didaɗi ɗin. Ɗum darni jam'iyaji tati taɗi kuwana haraka politique siyasa ko hawti e jam'iya EFDJ, jam'iya Cembika ka Sellu Dalen Diallo ardoto. Ko ɗuɗɓe ɗon gi'a dow laamu leydi Guinée ni lutani sari'a, ko waɗima jam'iya kan ka wulli laamu leydi ndin. Julɓe leydi Burkina Faso jakake luttuɗum ummatore julɓe har waggo seyo mawludu annabijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam fuu e fitinaji leydi ndin fiidata ha waylare. Julɓe ha gallure Dori, gallure fulɓe ɓurdude mawnugo to leydi Burkina Faso gaɗi seyo mawludu annabijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ha ɓe nyami ɓe jari. Ɓawo timmingo moftorde mawludu nde ɓe mbaɗi jemma asawe wato jumɓare jemma on ɗo, limanjo julirde Dori mawnde biyeteɗo Imam Mahmoud Cissé halani radio Burkina ɓe wigo jemmare ni jemmare mawludu ɗum jemmare teddude, ɗum jemmare bo nde ɗum andinta nulaɗo Allah annabijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam e bo no annabijo on joɗori e sahabaɓe mako, nonnon bo no o joddori e ummatore. O wi nden fina ɗon bo ɗum waɗi do'a Allah hokka leydi Burkina Faso jam. Kode Radio International waddanta on kubaruji e fulfulde. Leydi America wari yimɓe ko hewti million 6 ha kippol bononda ngol leydi ndin haari yarango lesɗe fere fere ha duniya. Jami'ijo hukuma horago hukuma korotonga lesɗeji nga CIA kiɗɗo biyeteɗo Stockwell suriti bononda ka America huwata lesɗeji. O tokkitini wigo ɓe taskake hiɓɓe haɓɓa haɓe gibbini laamuji cuɓiraɗi laamu dimokuraɗiya ha lesɗe 20 ɗe duniyaru, nden ɓe mosli suɓoji goɗɗi ha lesɗe 20 e gelɗe. Ɓe elti woɓɓe nder kuɗiyanko'en bononda en halluɓe ɓe kokki ɓe ceede ngam ɓe mbara ardiɓe woɓɓe ɗuɗɓe masin ha duniya. O wi ɓe mbari yimɓe millionji masin ha duniyaru ndu, yimɓe ɓe nyamai ɓe joppai. To on gejjitai leddi America wari yimɓe ha Iraq, Libya, Afghanistan, jonta bo ndi rufi gite ndi ɗon laara Falastinink'en e mbare wala ko ndi wolwi ha dow majum. Leddi America ni haari dudugo bana ndi ɗo wamba ha dow wigo hayri renata hakke innu Adama. Kerol kubaruji ɗin gonɗon. A jarama Abdurrahman Gidaɗo Jarumi. keɗite kode Radio International gam nanugo kubaruji belɗi e taskaramji fere fere gam ta on daɗe. Ɗon bo miɗo wondi be nanta Malami Bagudu ega Diwal Kebbi haɓe hukuma hakkilno kare custom ɓe heɓi ardiɗo kesum iga Diwal Kebbi. Malami Bagudu kanko hawti rahotowol mai hande. Diwal Kebbi heɓi ardiɗo custom keso yago wato yebre custom ɗum jiha Kebbi. Gaddaɗo keso on ni kanko yete Mahamoud Matawalle Ibrahim, wakkati o wata jawabu o tawi ɗon Kebbi ni jami'an custom o holli wiigo o waɗi birni Kebbi noon ngam doggingo kuuɗe kanduɗe. Controller custom on mo keso jiha Kebbi ni ƴoyɗe ga wato jangirde kuuɗe hakkilango e jihol Kano. Nden bo o andini wiigo seko wala fa haani kala yimɓe fuu woni nder
wato yebre hukuma custom jiha Kebbi laato gongare en wari noon ngam honugo mosle e bo kuuɗe kana fuu. Yewta bayanu ni kanko Mahmoud Matawalle Bashir on o yii kuuɗe custom ni kuuɗe noon ko harminta wurtinoga kare ga les e yaasi malla bo wurtin goɗɗe ga ɗo yaago les e yaasi. O ɓaawa nden bo ɓe kakkilana kala wato laatiɗo iri moɗe kalluɗe e bo kuujeji ɗi laatiɗi ɗi jaɓaayi ɗum wurto e majji. Wala ko woni himmiɗinaa dow kuuɗe custom kan woni heɓugo ceede naftooje yaago lesdi Najeriya. Amma ɗum wata ko tawa heɓi kawtal hoore hakkunde makko e jami'en rento e jiha kanka Kebbi. Bashir Matawalle ni o noddi dow ballooɓe maako hawtaade bo gonɓe les maako fuu e hawta koppi ngam en heɓa jahal yeeso e kuuɗe wato hakkilango caanu kare butinteɗe e nastonteɗe o jiha Kebbi. Ardiɗo custom on keso mo jiha Kebbi ni o yii seko wala jiha Kebbi woodi keeriji lesdi ko hetani caanu lesdi jamhuriya Benin e bo jamhuriya Niger. To gollo e makko ni koode miɗon haɓɓi kaɓɓerol daarugo wiigo kanon kam e waɗe kuuɗe kanduɗe ngam wallugo yimɓe jiha Kebbi. O bo roddi gomnati jihar Kebbi baawal ɓaawa muɗum ila yimɓe dondunu. On tola custom en keso wato Bashir Matawalle o wi'i o woodi niyya waɗugo kuuɗe kanduɗe nden bo kala kuuɗe kalluɗe fuu e ko nan ɗon to jam. Ga illani o arti o jaɓi wato ɗerewol kuugal nden bo kala golloɓe ɓen fuu wato jooɗigi hokki baawal ɓaawa makko ngam keɓal kawtal hoore. Keerol e hotol gonɗon daga ɗo jiha Kebbi min Abubakar Malam Bagudu. Enon bo min ɗo wondi be nanta hirdeɓe yirdi be nanta arɗo Adamu ardiɗo fulɓe Mbororo en iga Yahunde lamorde leji Kamaru. Miɗo yela on heɗitan jam. To jamare assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu keɗitoɓe Kode Radio International. Hande min ɗo wondi be ardiɗo fulɓe Mbororo en ha wuro Yaounde lamorde leydi Cameroon. Hanko wi'eteɗo arɗo Adamu. To o tammi yeccuki en moy woni arɗo Adamu jaɓɓama nder jawleru Kode Radio International. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Min wonte arɗo Adamu gonɗo nder Yaounde centre taki lamorde jawmu leydi Paul Biya ɓi arɗo Hamidou. Min woni ɗiɗaɓo arɗo nder leddi Yaounde centre posuɗo korowal baba mum. To ngam maka mi hofni Radio International mi nani seyo nattuki gewta be Radio International. To hande onon woni ardiɓe fulɓe Mbororo en ha nder berniwol Yaounde. To hande fulɓe Mbororo en ɗume kadi on gaɗi harka ko larani fulɓe Mbororo en ko yaɗata fulɓe Mbororo en yeeso? Fulɓe Mbororo en yehi yeeso sosai. Allah ɓanti daraja Mboskuda walliti Mbororo en jehi yeeso sosai. Fulɓe meɗen ardiɓe bo ɓe darani derke'e meɗen to ko larani bana misalu konkurji mawɓe ardiɓe ardaniɓe men e habda sosai. Ɓiɓɓe meɗen keɓa ndaro mara koyɗe jaɓa ndaro sosai nder leddi Cameroon. Latto bo ba ɓiɓɓe woɓɓe tana en meɗen. To hande fulɓe ha nder berniwol Yaounde akalla on foti on gaɗa bana noy ha nder berniwol Yaounde lamorde lesdi Cameroon? Nder leddi centre Cameroon Yaounde pamaru manni min gaɗa 5,000. Roen 5,000 nder Yaounde kam min gaɗa inchallah. To hande on ɗo mari matsalaji ko larani be leñi fere na ko? Wala masalaji. Pat emin kawti narri. Wala sefoɗu emin kawti min narri. Be tana en meɗen man bo emin kawti emin narri wala muskila fere. To hande ko larani
ardingal moɗon be gomnati ko woni kuudal moɗon hande be gomnati leydi Cameroon en mbiyama ha Yaoundé lamorde leydi Cameroon? ko min kabdata be gomnati Cameroon Yaoundé man be Cameroon man fu ɓiɓɓe amin jaha yeeso banda fitina min giɗa toñego min toñatako kanka min gondi be leddi Cameroon. To en borwa ko larani ungiyanga on tiggi ko larani arɗo en lesdi Cameroon hande ko waɗi on tiggi ungiyama ko ɗume bo ungiyama nga ardani? Ungiya CAMTR hanjum woni association ko larani arɗo en Cameroon. Min tawi arnaɓe ha ɓeɗo fu ɓe mari association arnaɓe maɓɓe. Non bo min ko wasi décision min gaɗi association arɗo en ngam heɓa min gona minon ma arɗo en min mari association amin minon ma ɗum hoore amin tamam min tokkirayi goɗɗo amma ɗum association arɗo en tan. Min gaɗayi association man ngam toñago woɓɓe, wala toñande wala ko ɗume, ɗum je arɗo en tan heɓa min andotira min andi probléme ji amin sungullaji amin to goto e mari probléme min pat mari probléme hanka waɗi min gaɗi association je arɗo en. To hande en andi kala ko sungulla ko fulɓe borno en ɓuuri manuki pat hande ha nder leydi Cameroon ɗum sungullaji ko ardani wato remoɓe be duroɓe ɗume wato ungiya moɗon nga ardani arɗo en lesdi Cameroon ko ungiya mai watta ko larani har Cameroon? Ungiya man suglani ka hanka man fu marɓe gese marɓe na'i ko mo yiɗa toñego hanka bo emin ngajo marɓe na'i be ardiɓe amin maɗa min kollitoɓe laabi goɗɗi bo no min kuwirta ko yarata min yeeso. To machallah min keɗiti ko on mbi ko larani wato sungulla ko ardani remoɓe be duroɓe ha nder lesdi Cameroon, to ɗume woni wolde mon nde ragarere ko larani wato hawruki hoore fulɓe ha berniwol Yaoundé be Cameroon gabaɗe? Komi toroto minon fulɓe woɗɓe leddi centre be Cameroon man fu min kawta hoore go'o banda sefoɗu tan, min kawta bo min kuuda ko ɓe mari haaje fu to ɓe ndimbi goɗɗo hanuma dogga waroya waɗana ɗum kayha heɓa anda ko wiiti leñol muɗum. To machallah min getti arɗo Adamou arɗo minon ka wala ko min poti min mbiya ay on arti on timmini kode radio international kam sey yettore tan, sey yettore. Allah accu on, Allah wallu on, Allah hawtu hoore meɗen, Allah wallu ɗemgal fulfulde be pulako. Iga Yaoundé min warti nder taskaramji kode radio international hamin waddinta mon taskaram suuduroɓe hautade be nanta Ibrahim Muhammad Jungudo. Kode radio international waddanta on taskaram suuduroɓe. Taskaram suuduroɓe ɗum asawere hande emin ɗon gondiroɓe wuro Magaji ɗon to ardiɗo suudu wondo jangirde maɓɓiti hunto gam yiki ɗum dogginiri mahuki suudu jangirde nden entare julirde. Na e wanniki wakkati ha mi alda on be maɓɓe ɗon tadanton inde muɗum e ko wolwata dow mum, ngam non ma na e wanniki wakkati a fuɗɗiray inde ma nden nan e ko bolwata dow muɗum. Ismi Adama Abdullahi Ibrahim dakaci wuro Magaji. To Hajji Adama ko okkuma sabbungo gam yiki a tiggi jangirde joɗanide hoore muɗum e ɗo? Ko hokki am ɗum sabbungo wigo mi darni jangirde ɗo inde mi noddu bandiraɓe am fulɓe min gara min kawta hoore ngam annabi ma wi to haadurta habu hanjum waɗi min bo min wi non ɗum mi noddi ɓe gara min kawta min maɓɓita suudu jangirde min janga mo anda no anda andunoɗo waɗa bita majum. Daga maɓɓutuɗa jangirde hikka duuɓi noy? Daga mi maɓɓiti jangirde nde hikka duuɓi tati. To daga duuɓi tati wadduki joni ko wodi goɗɗum aybe ko wonde wannore nde kabduɗa gam yiki a nyumini ni hande kon taskuɗa hande? Daga mi maɓɓiti nde jangirde de min de alhamdulillahi e ɗalibi en amsiɓe doddol angol mi noddi mi wala masala e maɓɓe, mi noddiɓe min kawti hoore bo alhamdulillahi mi yi'ayi goɗɗum
aibe nder yaadu amin ndu min jahata kanjum bo min bo sey mi yi'i ha min nodda gomnati e sennan bo e al'umma annabi ɓe ngara ɓe mballa min ɓeyda yajjingo jangirde. Sirre ko makkutuɗa nde fukaraɓe noye goduɗa joni bo fukaraɓe noye gonɗa? Ko mi noddi mi maɓɓita jangirde nde mi kimami mi wodi fukaraɓe 50 da woni abu amma ko waddi bo hande emi wodi pukaraɓe 100 e goɗɗum. To ora hande a dogginiri ga hunto gam yeki ɗum wallima barka dina ɗum mahanima cuuɗi jangirɗe e ma julirde mi anda nde noddo nadata gomnati gam yeki ɓe ngari ɓe dari hunde ɗum e nanoɓe fulfulde nanoɓe fulfulde. Lalle bo min noddi gomnati mi noddi gomnati bo nden bo ra laluriji fe'iɗe ɓe godi hamɓe ma hidimaji daban-daban gam majum ni maɓɓutuki gidauniya ɗum mahugo jangirde nde dammugal e maɓɓiti to Allah waɗi ɓe timmini hidimaji maɓɓe emi reni mi nanay yottago lilal ngal mi lili noddongol mi noddi ɓe notantoyangol gam mahugo jangirde nde. To e ragare koye gi'ata ummatoji yimɓe mo gam yeki ɓe kokkima mamal ɓawo gam yeki ɗum paani ɗum hunde yeeso? Minni mi nodda ɓe mi ɓeyda noddugo gonnoɓe nder ɓeyda himma ɓe ngalano nder bo ngara natta min jaha yaadu ndu to neɗɗo to daro wi'a amin emi sallama ɗe emi sallama biyo emi ɗarika wala ɗum ɗon min to am min kowa wurtoyo wara min janga min anda koye ma woni ɗarika koye ma woni ijala ɗum inta jang ma a jangi anda ɗum gam majo emi noddaɓe min ngara min kawta hoore min janga. Assalamu alaikum min woni Maimunatu Abubakar wuro Magaji. To Hajiya Maimuna a nder modiɓɓe suudu jangirde ɗon doggiri hande mi anda goye sabbugo gonɗa ko ɗum goye seyo gontinirɗa e hande gam yeki on motti ummatoji gam yeki on tafi wallirde ɗum hana on ma suudu jangirde ɗen hande? Alhamdulillah mo noddiyam wara min kawta hoore min jangina hamdum ɗum min kawti hoore min jangini e min jangina min keɓi ɗalube en hanjum e min daɓɓita wallinde ɗum walla min keɓa to min jangata yawwa to saboda noon hanjum ɗum joni min daɓɓita ko min jangata yawwa. Salamu to joni wodi wonde wannore nde kabduɗon na gam yiki on jara bone bicci hollutuki fukaraɓe moɗon to ndungu wari ko goɗɗo naddo to ndungu wari ma no gadoton e maɓɓe to? To ndungu wari bono balɗe goɗɗe suuɗi maɓɓe mo suudu mako mo suuɗi mako mo okkunomi suuɗi ɗiɗi mo okkunomi min janga e faranda mako to ndiyam wari min dogga min kawta dow suudu o oyru to hanjum saboda noon minon ma sey min hemo miili gara mo okka min mahane makaranta min siwto doggudu ndiyam to joni hanjum ɗum joni min daɓɓitata e min giɗi inchallah to Allah walli min keɓi min giɗi min keɓa makaranta min keɓa suuɗi jangirde minon ma noon no min okkira rewɓe okki min haɗin kay to rewɓe okku min haɗin kay hanjum ɗum emin goɗano e min getta bakin maɓɓanɓe min ɓawa Allah sako e alheri. Innama baccina ko bo wodi rewɓe tele nder jangirde? Wodi rewɓe tele e bacci to bono rewɓe tele de talata e alarba jemma ko alasara karfe 11:30 bono bacci bona bacci karfe 2 asawe alal. To e ragare e jonde maɗa Modibbo e torde tortoɗa gomnati gam yeki nastoyi walliti on sosai gam yeki da on jikka atal? Yawwa to min komin noddata gomnati emi toromo Allah okkamo ni Allah okkamo iko wallugomi yawwa iko min daɓɓitata to mako ya Allah min ngala Allah waɗa mo amso noddago min noddimo mo nodda mo taimakomi dow jangirde min jangata yawwa. Inde am Hajiya Salamatu Abdullahi jirtiɗo nde jangirde nde Asalamiya nde en omtata e matsayi an kungiya ɗum o tefi ɓaɓɓitinki nde jangirde min woni woman leader majum mo jahar Bauchi. Kungiya jaɓɓama fulɓe remoɓe woynaɓe social kancin Nigeria sabili non ta karkace amin o wari o tefi alfarma on taimakomo jimmin gaɗanamo hanya no o heɓirta gidauniya on hokkamo haɗin kai to Allah e yardi ɓe keɓa ɓe gaɗanama jangirde ɗo to alhamdulillah shugabanni en amin worɓe gaɗi hoɓɓasa dokkimin min gaɗi committee hande min dillani wata uku emin gaɗa fafatawa e dow ɗum hidima amman alhamdulillah hande kam min godaniki Allah domin min iri min noddi gomnati ɓe ceede ɓe hanude shoni wala mo min tefa e nder jaha Bauchi e ƴan kasuwa ɓe gaɗanamin sahanu e nder gini ɗum makaranta Asalamiya kuma alhamdulillah ɓe gaɗani min alkawal hidima haɗi banda hande da leñol wala to ngol wukke ɗo to ɗum ɗa hidima bo gaɗeteɗo ɗum ɓuuri sembe amin ɗum jaha Bauchi gaba go ɗum musulunci to ay gomnati ɓuuri sembe talaka to ko waɗi ɗan matsala seɗɗan ma min mbiyata min keɓa yimɓe amman ala min andi ɓe tefay min domin asusu amin ɗum gidauniya e ɗum omti
min dokkiɓe ɗum ha e namban akawu mo heɓayi warki e turunomin da ƙasar jariya muɗum ta akawu emin ciryi min jaɓa tefuɗo min e tahano komiti amin namin ar tekkita e makko nde jangirde ba tefaye min jaɓay min joɗoto e matsayi amin ƴan komiti min tefamo min mbiya nda ɓangare wani mo min jarni ɗerewol waddani min taimako nde e jangirde nde gaɗoto inchallahu minon hakkunde amin e makko wala cin amana sai godiya Allah kuma e kungiya an hanko woni zuna rumel lida an mo Bauchi South to alhamdulillah Allah hora on jam onon mawɗam min kokari min godike alhamdulillah. Yettore masinta on kitake rewɓe wuro Magaji won ɗon nder sukaram suudu rewɓe ɗum asawere hande jonta kam gam yeki wakkati fu e fu ko heɓi ma won ɗon e tan hukuma kode radio international Ibrahim Muhammad Junguɗo e taw on foften jam sai wonde asawere. Miɗo yela on heɗiti taskaram suudu rewɓe diga ɗo kode radio international tata waite ni taskaramji mai ɗon warna mon darnde goo diga ɗo taskaramji kode radio international. Nder taskaramji amin min ɗo wondi be taskaram kode radio tv hautal kofi enanta radio faransa international fulfulde. Miɗo yela on keɗitan jam. Saramayo an Bel-Air e Yara leɗe e nder Dakar galleji kewɗi gonɗi e saraji ngo maayo gonti leɗɗe dane maayo janani hikka fof jana mo wuuri e nder jonte paltiɗe ɗe galleji kewɗi jani Yara Maguette Diop mo tawɗen e saraji ngo maayo homo suumi jungo e hunduko fayre e goƴa ina woni jatigi makko homo tawa e yimɓe ɓe galleji maɓɓe jani e nde hitande. Ma maison a été yergol maayo ngo bonni gallem ha laaɓi e liɓi ɗum mi yingo maayo no ñaama ɓaleɗe e ko woni e nder galle o fof oɗo saaha miɗen guuri caɗele mawɗe janggo amen ina woƴƴi amen no feewi o saaha ko galleji hoddiɓe amen min goni ɗum mbiɗo andi wona ko ɓooyata mbiɗen jiiɗi peeje tengtude immorade e laamu ngu maire o ari ɗo préfet o ari ɗo mbiɗo jogui hay numéro ji mabɓe kono sa noddiɓe ɓe mbiyatama ko ɗum wirtima mbawka mabɓe ça dépasse leur juridiction. Yaye Kumba Ngom ko debbo jarowo hedde duuɓi 60 e ko fawi o hoɗi e nokku gila e hitande 1990 hande galle makko ina wuuri ɗen caɗele ƴergol maayo homo mettini ŋakkere jirtinoje ɗe ardiɓe ɓe mbasi wadde dawlañ ko fogon par ce que min cikkanno ko wembe ƴere nde arata ko e hitande faltinde nde ma taw rawane ɗum waɗani min cikkanno ko waɗata kono nde ari nde betti min haade ardiɓe ɓe no gandi koko waɗata hikka heɓe ponno haalande min bawɗo dogde dogo nawawo kaake mum nawa kono ɓe mbaɗani ɗum ɓe goppudi min tan e peeje amen hande heɓe katoncini e balle sabu subaka fof koɓe dariɓe gam falade o alhaali Pape Boubacar Sy mo tawɗen ene renndina kaaƴe e ngo maayo ina arta hen kilo ceeb bu ñu lekk hay maaro ko min ñaami min ngala miɗo wiya laamu ngu ballal yaaɓat balle noddirteɗo bon vert ɗe ina ngoodi ko ngam yimɓe loriɓe ɓe e wonɓe saremaji ɓe dokke laamu ngu so yiɗi yo jaggu kalis muɗum kono balle winndiriyankoje ɗe ɗo yomin keɓɓe minen ko e caɗele tan min goni balɗe jawtuɗe ɗe fodde galliji sappo janiɗo sukaɓe amen pijata kadi ko sara maayo ngo hay so tawi aɗa gollo haqqille ma deƴƴata Mbacké Seck hertorɗo taaridi andini wonde hande ko peeje laamu ngu tan mbawi wallude ɗi ɓesgoli e ɗe caɗele. Le changement climatique battane waylo weeyo ngo ina yiyo e maaje an to Thiaroye e to Mbaw sabu galleji kewɗi eggi ɓesguli ɗi galana ɗum peeje ɓe pamata waylo weeyo ngo kono hande yimɓe fof no nguuri ƴergol maayo yilemeje ɗe yoro ɓe battane weeyo mawɗe ko ɗum saabi jertinoje ɗe ina kaani wadde laamu ngu yaltina balle jamiraɗe ɗe ngam ɗi ɓesguli balle ɗe eggine e nokkuji goɗɗuɗi maayo ngo e nder temedde jeeɗiɗi 17 kilométre uji saraji maayo Dakar guurɗe ɗe caɗele caggal Yara an Bel-Air ɗum teskama to Bargny e to Rufisque. Dow darnde hukuma suudu radio kode international mo wo'itin taskaram mai Ahmad Arab Abubakar Azare kautiɗo taskaram Ayuba la miɗo munyal Jamila Jibrilla Dekos wiyata moɗon kirte jam.